حكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باب في أحكام لحوق النسب وعدم لحوقه. Dambugal fii ñaawooje hewtugol asko on, maa ɗum wattugol asko on e askintinnaaɗo e mum on e anngal mum. Yani wongol ɓii halal e anngal wongol ɓii halal. Ko faanda asko ɗo, ko tabintinnugol jibingol hakkunde jibinɗo on e jibinaaɗo on, telen ka baaba. No jeyaa e ko jonnata ɓiɗɗo Aadama on teddungal, jonna mo qiima, tawa hara no anndaa ko gorko hombo woni ben makko, tawa ko no shari'a on wiiri kadi non, on ɗon e yumma makko yiidiri, tawa ko e nder dewgal on tigi jibinaa. O wi'i ɗo, "Wa idha waladat zawjatu insanin," si sonnaajo neɗɗo jibini, sonnaajo goɗɗo si jibini, "aw amatuhu," maa korɗo makko on, "mawludan," jibinaaɗo, o jibini jibinaaɗo, ni o jibini ɓiɗɗo, "yumkinu kawnuhu minhu," tawa no waawi wonde tawa o ɓiɗɗo ɗo ko e makko kanko baabiraawo on jeyaa, "fa innahu yalhaquhu nasabuhu," haray hewtay o ɓiɗɗo ɗo, hewtay mo kanko baabiraawo on asko ɓiɗɗo on, o askintinte e makko, o dambitete e makko, nasabu ko dambitegol. O dambete e makko, wi'ee ko ɓiɗɗo kaari ni, ko ɓii kaari ni. Ɓay tun ko ɓeyngu makko jibini. Kadi no waawi wonde hii, no waawi wonde hara ko kanko woni baaba o boobo. Ko feeñi kon no waawi nder ton harana. "Wa yakunu waladan lahu," on ɗon wona ɓiɗɗo makko. "Wa dhalika," ɗum ɗo, "ka an talidahu ala firashihi," ko wande ɓeyngu makko maa korɗo makko on jibinta o boobo ɗo, tawa ko e ndaɗɗudi makko kanko gorko on o woni. Firash, maana mum dewgal humaama hakkunde maɓɓe, himo wondi e makko, kanko ɓeyngu makko, hiɓe yiidude e ndaɗɗudi. Si tawii hiɓe wondi, hiɓe yiidude e ndaɗɗudi, on ɗon jibinii ɓiɗɗo, no sella ka o wi'a ko ɓiɗɗo an nii. Ko noon si korɗo makko on himo yiidude e makko e ndaɗɗudi, on jibini, kanko jeyɗo mo on himo waawi wi'ude o ko ɓiɗɗo an nii. Saban ɗo ko ko feeñi kon wonɗen wona e ñaaweede. Ñaawooje ɗen ko ko feeñi kon ƴettete. No waawi hara on ɗon sonnaajo no yiidude e moodi mum, o yaha o yiidoya e gorko goɗɗo goo, on ɗon o ƴetta reedu e juuɗe on ɗon. No waawi ka waawata. Kono ɓay tun ko oɗa woni officiel. Kanko woni officiel on, ko kanko dambi, ɓiɗɗo on ko e makko dambitete. Fannin o innalna kanko jeyi. Fii ɓiɗɗo on nandi e woɓɓe goo, ɗum ɗon tun taƴata asko on. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo ka o maaki, "Al waladu lil firash," ɓiɗɗo on ko heɓorta ko ndaɗɗudi. Maanaa ɓiɗɗo on ko ndaɗɗudi ndin jeyi. Ɓiɗɗo on ko ndaɗɗudi ndin jokki. Maanaa ko wonɗo officiel, kañum haani yiidude e o sonnaajo ɗo, tawa o hulaa, o hersaa, o maapaaki, o aanaa. Wonaa wippotooɗo, wonaa wujjoowo. Ɗum ɗo waɗi wo hara ko moodi debbo on, maa hara ko jeyɗo korɗo on. Sinaa ɗum, hara himo yeƴƴitoo, himo leppitoo, himo huli, himo tefa. Ka. Ɗum ɗo woni firaash on. O ƴetta, o nannga e junngo makko ngon, o yaha, o naata ka suudu, o ferma, fof no anndi, hayray fof no weltii kadi. Problème o alaa. Ɗum woni firaash. Ko ɗum ɗon ɓiɗɗo heɓorta. Ko ɗum ɗon jeyi ɓiɗɗo on. Ko ɗum watta haa ɓiɗɗo on dammbitee on gorko ɗon. Wa imkanu kawnihi minhu fi halatin. Newagol non ɓiɗɗo on wona hara ko oo ɗoo gorko jeyi mo, ɗum ko e alhaaliiji ɗii ɗoo. Alhalatul ula, alhaali arano on, an takuna fi ismati zawjiha, ko nde sonnaajo on wonata hara ko e dewgal gorko on o woni. Isma, isma ani ko finde, ko ley kumal moodi makko. Tawa ko e dewgal moodi makko. Wa taliduhu ba'da nisfi sanatin mundu amkana wat'uhu iyyaha. O jibinoya ɓiɗɗo on, kanko debbo on. Jooni debbo on himo e ley moodi makko, konngol moodi makko, dewgal moodi makko. O jibina oo ɗoo ɓiɗɗo ɓaawo newagol ɓe yiidugol e ndaɗɗudi, hara timmi feccere hitaande, ɗum ko lebbi 6. Wajtima'uhu biha, e ɓe yiidugol, ɓe tumbondirgol nokku ngootu, ɓe wona nokku ngootu. O yiida e makko e ndaɗɗudi. Tuggi ɗon, heɓa lebbi 6 tun, o jibina boobo on, haray no newoo ka o boobo ɗoo dambitee e o gorko. Sawa'an kana hadiran aw ghaiban. Foti non gorko on no ɗon maa o alaa ɗon. Ɓe wonii no ɓe yiidi, gorko on acci mo ɗon yahi. Wonoya lebbi 6 tun gila ɓe wayrindiri, ɓe fuɗɗi yiidude, lebbi 6 tun o jibina boobo. Haray no newoo ka on ɗon boobo dambitee e on gorko ɗon. Wa dhalika, ɗum ɗo, li tahaqquqi imkani kawnihi minhu, ɗum ɗo ko waɗiri ko tawde newike nde tawata no waawi hara o ɓiɗɗo ko e makko jeyaa. Wa lam yujad ma yunafi dhalika, heɓaaki ko riiwa ɗum ɗon fes, inna ɗum ɗo gasataa. O yiidi e sonnaajo on e ndaɗɗudi. Bii ɓe yiidi wonii lebbi 6 si o jibini. Newike no waawi wonde hara ko ɗan ndiyam makko ɗon o ɓiɗɗo tagaa e muɗum. Alaa ko hollata wi'a ɗum ɗon waawataa few. Alhamdulillah. Ɓay tun no gasa. Hay si gasaali, kono ɓay no gasa, en gusay ɗon. En gusiray non. Ko lutti kon Allah ñaaway. Tayib, jooni ɓe yiidi tun woni lebbi 6 o jibini, tawi ko kaakaraari o jibini. Ha? Tawi mo o jibini on no peesa kilo 4. Ah, taw si no newoo ka boobo wona e reedu yumma muɗum lebbi 6 pet. O jibini hara mo peesa kilo 4. Tawa o ƴoƴiino ken. Fayda o watti wiide baaba hakken. Ha? En tout cas, ɗo fii imkaniya. Ka sharia no jaɓoo. Si gorko on inni ko kañum jeyi, gooto wiyata oyo. So o wii na kanko jeyi, inna, a, oɗo ko fanɗi o, o woni e reedu yumma muɗum lebbi 9 ma lebbi 10. Honno wiɗa e ɗum? O inna no waɗi o. Sharia no inni, si tawi timmi lebbi 6, si ɓeyngu an jibini ko ɓiɗɗo am, min ko ɓiɗɗo am. Wota gorol makko e dewol makko, kanko gorko on inno, oye, menen, si an e jaɓi ɗum, menen min jaɓa ɗum dey. Kono ko sina Pullo Fuuta, ka. Si tawi kanko o wi, a, o wi, oɗo wawa wonde ko bi men fuɗɗi yiidude, ko ɗan ndiyan ɗon formi oɗo ɓiɗɗo, oɗo wawa wonde. Ɓe yaha ɓe waɗa écho, ɓe na, o ko mo lebbi 9 e goɗɗum jibina. Imma debbo on qirrito, en nayi tigi tigi on Allah muuyi ɗo mi arduno e muɗum. Ɗon haray gasi. Ma o inna o, min mi annda few, min mi ardano ɗo e reedu fes. Ɗon imma gorko on jaɓa. Inna gasi mi acci ka Allah, ko ɓiɗɗo am. Allah ñaaway. Ma kankadi na o, ndaare no o fotata. E ko on ko holli o ko mo lebbi 9. Min mbi fuɗɗen yiidude ko lebbi 6 waɗi. Na ɓiɗɗo am fes. O wiyayno o, ko ɓiɗɗo mo. O, na ɓiɗɗo. En janngino ko watte ɗon kon ka. Suratu Li'aanu on ka. Ko ɓe waɗu Li'aanu. Tayyib. Alhaala thaniya, alhaal ɗimmo on, an la takuna fi ismati zawjiha, ko tawa harana o wona e ɓoggol moodi makko. Wa taliduhu li duni arba'i sinina mundu abanaha. O jibinoya ɓiɗɗo on kono hara timmaali duuɓi 4 gila moodi makko acciti mo. Kono goɗɗo go ƴettaali mo. Neɗɗo acciti sonnaajo mum. Wona duuɓi 3 e lebbi 6 o jibinoya, tawa o ƴettaaka few, bi on tumaati. Ɗo no waawi hara ko kanko ko accino ton kon ko ɗum mari haa on tumaati. Kal Islam, mi anndaa ka médecine. Kal Islam, ɓe wi ɓiɗɗo no wona e reedu yumma muɗum duuɓi 4. Pullo Fuuta jaɓay ɗum. Accita sonnaajo. Tawa hoore ɗo wowi yo ñiidude, hatta koko accititamo. O yaha wona ka makko ɓen o jombaaka. Duuɓi 3 e feccere. O jibinoya, o inna, "He, are den non. Mi jibinani on." E? Hon ɗum? An andi ka heɓiroy. Kono no newo, no waawi. Ka lislaamu no waawi wonde hara ko boobon hari no mari ton. Awdi ndin hari no ton. Mi anndaa ko médecine on wi ɗum, kañum. O wi si ko ni, "Fa yalhaquhu nasabul mawludi," hewtay mo kanko o baabiraawo ɗo dambe o jibinaaɗo. "Li anna akthara muddatil hamli arba'u sinina," sabu ko ɓuri ɗuuɗde kon e dumunne reedu, ko bobonta e reedu yumma muɗum, ko duuɓi 4. O jibinimo tawi timmalle duuɓi 4. "Fa idha waladathu li duni hadha al haddi," si tawi debbo on jibini o ɓiɗɗo ɗo, hara hewtaali o daatuɗo duuɓi 4, délai on, amkana kawnuhu, hara e newike wonugol o ɓiɗɗo, mimman tallaqaha, ko o seernoɗo mo, woni ko accuno o ɓiɗɗo ka reedu, sonnaajo on, fa yulhaqu bihi, o dambite e on ɗon gorko accutinoɗo mo. Ɓaawo anndaama gorko go ƴettaali mo. Yi'aaka gorko go kadi no yiida e makko e ndaɗɗudi. O yiiraaka zina. Himo jooɗi ka makko ɓen. Himo hiwi, himo howi. O wi'aali ko goɗɗo go heɓini mo. O wi kanko bi o erndire moodi makko, o yi'aali gorko few. Ɗo ka lislaamu no newi, no waawi wonde hara ko moodi makko accuno awdi ndin ton. Ɓay non ɗum no waawi wonde, haqqille salaaki, sharia on salaaki, o wattide, o dambite e makko. Wa yushtaratu li ilhaqil waladi bi zawjil awil mutalliqi fi hatayni al-halatayni, no shartinano fi dambutugol ɓiɗɗo on e o modibbo njombuɗo yiidi e mum tun lebbi 6 biɓe fuɗɗi yiidugol oya jibini, ma accitunoɗo, o accita wona duuɓi wa 3, si oya jibinoya fi dambutugol on ɓiɗɗo e ɓeɗo ɗiɗo, no shartina an yakuna kullu minhuma mimman yuladu li mislihi. Ko yo wonu ɓe worɓe ɗo ɗiɗo non ko ɓe tawata wano muɗum no jibinane. Ani no waawi heɓinde. Bi an yakuna qad balagha ashra sinina fa akthar. Wande tawa ɓeɗo hari ɓeɗo modibboɓe, ɓe heɓi duuɓi 10 haa yeeso. Amma paykun kun duuɓi 8, 9, jombane jiwo. O adde, ɓe fuɗɗo yiidugo wona ɗon lebbi 6 ma 7 tun on ɗon jibina. Ɗo dambitataake makko ko waɗi sifa o ɗo heɓinta. Maa ɗum anndaama oo ɗoo ko o mayraaɗo, ko o ɓujaaɗo. Maa ɗum oo ɗoo o nawniino, o waalike, o paralysé, hay immataako. Oo ɗoo laa yuuladu misluhu, laa yuuladu li mislihi. Sifa makko, wa'uɗo wano makko waawataa heɓinde. On ɗon, si tawii ko on ɗon, haray ɓiɗɗo ndambataake e makko. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ko fii honɗum inna ko ɓuri fanɗude ko happaa yo ɓiɗɗo gorko suka yo heɓin, ko duuɓi 10 heɓi dow. Ko sabu Nulaaɗo maaki, "Muru awladakum bis salati li sab'in." Yamiree ɓiɓɓe mon ɓen yo ɓe juulu si ɓe heɓii duuɓi 7. "Wadribuhum alayha li ashrin." Piyee ɓe fii julde nden si ɓe juulaali, si ɓe heɓii duuɓi 10. "Wa farriqu baynahum fil madaji." Senndon hakkunde maɓɓe ka waalanɗe, hakkunde worɓe, goroy koy e deyoy koy. Holli si heɓii duuɓi 10, haray ɗon aala on waawi gollude. Ndaaree fuqahaa en ko honno ɓe suutirta ñaawooje e nder dalilji ɗin. Maanaa muuɗum, suka mo duuɓi 10, 11, o jombanaama jiwo. Ɓe wondi lebbi 8, 9, on jiwo heɓi, en dambay ɓiɗɗo on e kumpaykun. Ɓay Nelaaɗo wi'aali yo ɓe senndindire sinaa fii ɗum, anndugol oo ɗoo no waawi waɗde zina. Yo ɓe pottindire. Fa amruhu sallallahu alayhi wa sallam bit tafriqi bayna al awladi fi hadha sinni, yamiroore Nelaaɗo nden senndindirgol hakkunde ɓiɓɓe ɓen e ɗii duuɓi ɗoo, dalilun ko ko tindinta ala imkanil wat'i, wonde newagol yottagol paykun kun, yottagol jiwo on. Wa huwa, ɗum ɗoo le yottagol ngol, sababul wiladati, ko sabu, ko ɗum woni sabu jibingol ngol. Fa dalla, tindini, ala anna ibna ashri sinina, wonde ɓiɗɗo paykun kun duuɓi 10, yumkinu ilhaqu nasabi bihi, no waawi, no newo ka o dambe hewtoo mo, o watti, o dambe ɓiɗɗo e makko. Wa in lam yuhkam bi bulughihi fi hadha sinni, hay si tawi ñaawaaka o hellifegol e nder ɗii duuɓi ɗoo. Duuɓi 10 o ñaawataake wonde o hellifaama, kono non no newo ka ɓiɗɗo dambe e makko. Li anna al hukma bil bulughi, sabu ñaawugol kellefuyee, la yatimmu illa bi tahaqquqi alamatihi, ɗum ɗon e timmata sinaa haɓongingol woodegol maandeeji kellefuyee. Wa innama iktafayna bi imkani al wat'i minhu li ilhaqi nasabi bihi, anndu kan ko woni tun ko yondinorɗen newagol yottagol ngol e makko, yondino ɗum ɗon wattudugol asko on e makko, hifdan li nasabil mawludi wa ihtiyatan lahu, ko fii reenangol jibinaaɗo on, dambe makko on, asko makko on, e ihtiyatan lahu, e howangol mo. Ihtiyat ko accugol réserve, waɗangol mo réserve, waɗangol mo lefu. Ɓay no waawi, hii no waawi, ɓay no waawi, awa waɗen wi'en jooni ko kañum. Ka Lislaam, riiwugol asko no hulɓinii moƴƴi. Ko waɗi ko jokki ɗum kon, ko jokki ɗum kon no hulɓinii, ko hersa, ko ɗuytaare. Wiyegol, "Anndi o, anndi o ko fattuujo, anndi o mara gorol, anndi o mara baaba," tawa alaa ka o fattoo. Si ko diya yan ƴaaŋi mo, alaa ɓe o wi'a wallee lan. Si ko o ƴamal o faala, alaa ɓe wi'a bappa ɗowtee lan maa bamma o ɗowtee lan. No hulɓini. Jooni noon, si moyen ko fanɗi o, moyen heɓike, ne awa ko kañum. Fii o tanaa ɗo wota hawro e kum paykun. Anndi jooni, kellefuyee no jogii maande. No anndaa paykun ko duuɓi 10, haray maande kellefuyee yaltaali e makko. Ñaawataake kun hellifaama. Kono ko haɗi accen kadi dammbugol ɓiɗɗo on e makko haa ka kellefuyee, si tawii kun jombirii duuɓi 10, kun wondi e muɗum hitaande on tun ɓeyngu makko jibini, si en wii jooni, "Oo ɗoo ɓay tun o hellifaaka, naa kanko woni baaba kun paykun ɗoo?" Ara en riiwi, en riiwi, en riiwi asko paykun kun, kun alaa jooni ka kun dammboo. Jooni fii yo en hiwu dammbe paykun on, ɓay Nelaaɗo maaki yo senndire hakkunde maɓɓe ka duuɓi 10, ko wi'a yo ɓe senndire ko ɓay haray o waawii yottaade jiwo, ko yottagol ngol wat'u on, ko yiidugol e ndaɗɗudi ndin, ko ɗum addata ɓiɗɗo heɓoo. Wi'en jooni awa en cippinii barki ɗon. Ihtiyaat kadi no waawi. Si en riiwi tawale ko kanko. No waawi, maniyu makko on no waawi, no hara gilkoy no toon, koy waawi toƴƴinde. E si en riiwi, en waɗal ihtiyaat, waɗen réserve. Ɓay no waawi, no gasa. Jooni wi'en ko kañum. Si Allah hawrindini ko kañum, alhamdulillah, en hawri ko ɗaɓɓanoo ko. Si naa ɗum, enen en ñaawiri ko zaahiru on, baatin on Allah ƴettu en. Mafhum? Tayyib. Alhaala thalitha, alhaali tammo. Ida tallaqa zawjatahu talaqan raj'iyan. Ko si on tigi acciti sonnaajo mum accitande artirgol. Maanaa accitande waawaande artireede e muuɗum. Fa talidu ba'da mudiyi arba'i sinina mundu talaqiha. Mundu tallaqaha. O jibinoya ɓaawo feƴƴugol duuɓi 4 gila gorko on acciti mo. Wa qabla inqida'i iddatiha, ko adii gasugol edda makko on, fa innahu yalhaquhu nasabul waladi. Haray ko haani anndugol kon, wattidete makko, ƴellintinnete mo asko ɓiɗɗo on. Wa kaza, ko non kadi law waladat, si tawii jibini, mutallaqatuhu arraj'iyatu, accitaaɗo makko, accitande artirteende e muuɗum, si on tigi faalaama, qabla mudiyi arba'i sinina, ko adii feƴƴugol duuɓi 4, min inqidaa iddatiha, ɓorde ka edda makko on timmi ɗon. Fa innahu yalhaquhu nasabu mawludiha, haray askintinte e makko, dambitte e makko, on ɗon mo on jibinoyi. Li anna arraj'iyata fi hukmi zawjati, sabu artirteeɗo e nder accitande, himo jogii ñaawoore rewɓe wonduɓe e moodi mum. Fa ashbaha ma ba'da talaqi, nandi ko woni ɓaawo accitande nden, ma qablahu, ko adii accitande nden. Si tawi neɗɗo accitii ɓeyngu mum, accitande nde o waawi artirde e mum, o jibinoya, o wona ɗon lebbi, duuɓi 4. Ɓorde ka moodi makko acciti mo. Duuɓi 4 ɓorde ka moodi makko acciti mo. Kono ko adii edda makko on timmude, o jibina. Honno ɗum wonirta? No annda si debbo accitaama, imma hara ko sowiiɗo. Oo ɗoo, edda makko on ko timmata ko si tawi o jibini. Maa hara ko wonɗo e fiilaade, o sowaaki. Oo ɗoo edda makko on timmata ko ƴiiƴan tati, ƴiiƴe laabi tati, so ƴiiƴan laabi tati, maa o laaɓi laabi tati, laaɓe tati. Maa hara ko mo hewtaali yiigol ƴiiƴan fiilayeeru, maa feƴƴituɗo yiigol ƴiiƴan fiilayeeru, ɓee ɗoo ko lebbi 3. Jooni non, almurtaaba, tawi goɗɗum no kari, sikkaama jooni ko sowiiɗo. Si tawi sikkitaama, o sikki ko, yani, ƴiiƴan accitii mo arde. O anndaali ko honɗum taƴi ɗan ƴiiƴan. Ko nawnaare, kaa jooni ɗan taƴi few. Oɗo no inna yo habbo lebbi jeenayi. So habbike lebbi jeenayi, ƴiiƴam arale makko ne ɗin lebbi jeenayi, reedu ɓanngal e ɗin lebbi jeenayi, ko yo wattu ɗon lebbi tati, wona hitaande, hara edde makko on timmi. Yo no o win ɗo lebbi, o wi duuɓi nayi, hara edde makko on timmaali. Ɗo si tawi woni tanjinama ko sowi ɗo, innama aw ko sowi ɗo, reedu no ƴuufi. A, ko sowi ɗo, ko sowi ɗo. Jooni noon yaha hitaande, reedu no ƴuufi, jibinaali. Duuɓi ɗiɗi, reedu no ƴuufi, jibinaali. Anndaaka ko na o sowi ɗo. Ɗo tanjina ɓay no ɓadda fellitede ko sowi ɗo. Kontina ɗon lebbi tati, e duuɓi tati, duuɓi nayi. Feƴƴoya ɗon duuɓi joyi, noon o jibina. Ɗo ɓiɗɗo ko kanko, wiyete kanko ji. Se ka o accitonooma ko konta wonde ko sowiɗo, puisque e reedu noon no ƴuufi, alamaaji sowagol ngol imo wondi e mum. No fiɓa wonde ko sowiɗo. Kono kontini, kontini, kontini. Sabu ɗum ɗo ko ado e ko arde. No, ko noon hari ko ni ñaawde ɗe ƴettira. Jooni Allah waɗi no waawi, no woodi ko anndinte, si reedu no ƴuufi ko sowiɗo, maana o sowiɗo. Kono sen farli, haa jooni no woodi ka e ko hewtaali. Ka. No waawi kadi e ko accita gollude ñande goo fes. Allah no waawi ɗum, tuma darngal ngal ɓatti o, ɗi fop, ɗi piiji fof accita e gollude. Ko ɗum be ñaawooje ɗen nde annde. Na wi ko non, non, hannde kadi ɗum hatay, hanji na hato, ñina janngeede. Ɗum ɗo feƴƴiino, fewndo maɓɓe ɗum. En feƴƴaniima an, kono no woodi ɓe feƴƴanaali. Ko kasa kadi ko artoy. Idan ɗo, wattane fondo ɗo moƴƴi, o wi, si woni o feƴƴini duuɓi nayi, kono ko o raji'iyya, ko duwaaɗo artireede ɓay, en anndi, si tawi ko sowiiɗo, fannin o jibinaali. Hara edda makko on timmaali. Si woni duuɓi, a ɓe wi ko hatti kon ko duuɓi nayi, no woodi ɓe ko duuɓi jowi. Fannin hewtoyaali ɗon, kontete ko sowiiɗo. Dokke ɗon. Ɗo on, wonaa yo njombe, si o jibinoyi, ko o jibini kon dambitete e o gorko accitunooɗo mo. Ɗon woni alhaali mo o wi on alhaali arano on. O wi, "Wa kadha law waladat mutallaqatuhu ar-raj'iyatu qabla mudiyi arba'i sinina min inqida'i iddatiha." So on tigi acciti sonnaajo makko, accitande nde taw on himo waawi artirde mo. Edda makko on timma. Edda makko on timma. Wiyen ko o iyo o ƴiƴan fiilayeeru, o iyo ƴiƴan laabi tati. Konti yonde lebbi tati ma lebbi nayi. Edda on timmi. Goɗɗo ƴettaali mo few. Wona ɗon duuɓi tati e lebbi jeetati, mbi moodi makko accitunoo mo. Konti e nder edda on ko eddini kon lebbi tati ma lebbi nayi, e yeeso ton goɗɗo o ƴettaali mo, o jibinoya. Fayin o inni wo, ɓay si o jibinino e nder ɗi lebbi tati ɗa ka on wonno e nder edda, ɗon no annda ko pellet, sikkitaare alaa, wiyete ko ɓiɗɗo makko. E wi ko woni ado edda on timmude kon, ƴetten nden ñaawore ɗon jonnen, ko woni ɓaawo edda on timmude, ɓay ɗon goɗɗo ƴettaali mo. Goɗɗo ƴettaali mo, yidaali e makko fes, selon makko on kanko. Haa jooni, ara jooni wiyete, hii, o eddinoɗaa edda timmi, kono jaka hari goɗɗo no nder ton. Hari faamaaka. Ɓay on ihtimal no woodi. No gasa. On gasa ɗon hay si ko 5%. Wonde, hii, o hari maana jooni on ti acciti ɓeyngu muɗum, sikkiti tawi sonnaajo on acciti yiide ƴiiƴam. Jiɓo noon ene ko lekkel kono ƴettude kon, fiwo taw heɓu ko ɗum darni ƴiiƴam ɗam ɓay ɗum no waɗde. Ka ko nawnaare ɓay sonnaaɓe ne heɓa nawnaaje, tun nawnaaje ɓuuri. Ƴiiƴam araali. O O yiɗen yo wattu ɗo kadi lebbi tati. O watti lebbi tati, o woni hitaande. Wiide noon ni awde wonde o ƴawi edda. Goɗɗo no waawi mo jombude. Kono heɓaali ko jomba mo. O jooɗi gama o makko ɗon. Yo nandi woni hitaande mbi modi makko acciti mo. O wonti ɗon duuɓi ɗiɗi kadi. Woni jelu, duuɓi tati, o jibini. Ko wonno e nder edda on kon ko hitaande aranere nden. O wi ƴetten ko woni ɓaawo edda on timmugo, ɓaawo edda on ko watten e ko wonno ado edda on timmude. Ƴetten fof ñaawo rewtere, parce que fof himo jooɗi, o alaa yidde e gorko. O warno yiɗugol e gorko o, moodi makko feendo ko acciti mo. Innen, ko ndin awdi heddino ɗon. Haqqille salaaki. Enen si fi alaa e waɗde fewndo ɗo, kono waɗiino. Sonnaaɓe jibiniriino ɓiɗɗo mo tawata woni ka reedu muɗum duuɓi tati. Waɗiino. Hay si tawi fewndo ɗo, awa sonnaaɓe fewndo ɗo, enen ka men ga ɗum alaa e waɗde. Kono waɗiino. L'islam on si tawi waɗi, maana mum no gasa waɗude. Si no gasa waɗude, si e heɓaaki ko holla wonde naa ɗum few, en ƴettay ɗum wonde no gasa. Mafhum? Tayyib. O wi, "Wa min al umuri allati yalhaqu sayyida biha mawludu amatihi." No jeyaa e piiji ɗi tawata waɗay haa kooho on, jeyɗo korɗo on, ko korɗo on jibini kon dambite e makko, kanko jeyɗo korɗo on. Piiji ɗin, an ya'tarifa shakhsun bi annahu qad wati'a amatahu. Ko si neɗɗo qirritike wonde o yottike korɗo makko on e danki. Aw taqumul bayyinatu alayhi bi dhalika. Ma ɗum dalilji daro wonde hii hari mo yottaade korɗo makko on. Thumma talidu hadhihi al-amatu li sittati ashhurin fa akthara min hadha al-wat'i alladhi thabata bi'tirafihi aw bil bayyina. Si tawi goɗɗo qirritike wonde o yiidi e korɗo makko on e ndaɗɗude, o yottike mo. Ɓorde ka o yottii mo ɗon, wona lebbi jeego tun korɗo on jibina. Ko korɗo on jibini ɗon dambirte e makko, innete ko ko o yottunoo mo kon, ko ko aawnoo ɗon kon nde ñande ko ɗum fuɗi ɗum. Ɓay o qirritike, o inni, mois de septembre, o yiiduno e korɗo makko. Inni awa jooni septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, février. Fin de février ɗo o jibini. O waawata yeɗugo ene. Na ɓiɗɗo an dey? An tigi a qirritike on yiidi woni lebbi jeego mbi ɗum. Ko l'Islamu inni ko ɓuri fanɗude ko ɓiɗɗo wonta e reedu yumma mum, o jibine himo wuuri, ko lebbi jeego. Ɗum timmi, alhamdulillahi, ko an jeyi. Ma ɗum o qirritaaki dey, kono noon dalil heɓike. Dalil on no waawi, korɗo on inna min o ɓe yiiduno, ɓe yanno yan dey, ɓe yiiduno. O ina o. O oye. Ɗo waawi wonde on yiidaano? Ɓe wonta. Korɗo ɗo waawi wondude? Kono ini billahi wallahi tallahi, min yiiduno. Mawɓe, ko no wiiɗo, on wonde? O, o. Ɗo heɓi ko bayyina. Ɗo si tawi timmi lebbi jeego, korde ka ɗum muraade ɗon ndu ñaawa. Si ɓiɗɗo heɓi ka ɗon dambete mawɓe. Tayib. O wi, "Fa innahu yalhaquhu nasabu hadha al-mawludi," horay, dambete makko kanko jeyɗo korɗo on, asko o ko korɗo on jibini ɗo ko. "Li annaha bidhalika sarat firashan lahu," sabuna kanko korɗo on, o wonti sabu ko o ɗo yiidi e makko kon, o wonti ndaɗɗudi makko. "Fa tadkhulu fi umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam," haray korɗo on o naati e hunnugol maako laaɗo ka o maaki, "Al waladu lil firash." Ɓiɗɗo ko ndaɗɗudi, o ndaɗɗiimo, hay si ko nde wootere. Ɗum ɗo fof ko reenugol asko. Ko ɗum waɗi yimɓe dartoɓe inna, kaari e kaari nannda, na kaari woni ben kaari. Ɓe ɗen kunduɗe no fota e uddeede ma ɗe fuse. Ko hunnduko wowluko ko mawni noon. Na kaari woni ben kaari. Kanko e ɓeyngu makko, ɓe wondi ɓe ombude baafal, ɓe jokka toon haaju maɓɓe. Ɓiɗɗo heɓo ɗon inna, wona kaari woni ben kaari. Fii tun wonde hari debbo on no anndira jinndugol. O, ɗum wattaake. Wa min dhalika, no jeyaa e ɗum kadi, an ya'tarifa sayyidu bi wat'i amatihi, nde koohoojo on, jeyɗo korɗo on, qirrito wonde himo, o yottike sonnaajo, e korɗo makko on, summa yabi'uha, refte o yeeya mo, aw ya'tiquha, ma o rinɗina mo, ba'da i'tirafihi bi dhalika, ɓaawo qirritagol ɗum ɗo wonde ɓe o yottike mo. Wa talidu li duni sittati ashhurin, o jibinoya hara timmaali lebbi 6, minal bay'i, ka o yeeya ɗon, aw itqi laha, ma ka o rinɗina ɗon. Wa ya'ishul mawludu, o jibinaa non o waawa wuurude, fa innahu yalhaquhu nasabuhu, o ɗo haray, asko kun, o kun pay kun jibinaa kun, dambitete e o ɗo jeyɗo korɗo on, qirritiɗo wonde hino yiɗude e makko. Li anna aqalla muddatil hamli sittatu ashhurin, sabu ko ɓuri fanɗude dumunne reedu ko lebbi 6. Fa iza waladat dunaha, si tawi o jibinoyi gaani lebbi 6, wa asha mawluduha, ko o jibini kon wuuri, fa innahu bi dhalika, haray o ɗo ko jibini ɗo ko sabu ɗum ɗo, yu'lamu, anndete, annaha hamalat bihi, wonde korɗo on o sowino o ɓiɗɗo ɗo, qabla an yabi'aha, ko adii jeyɗo mo on yeeyugol mo. Wa hiya hina dhaka, kanko haray on tumaati firashun lahu, ko ndaɗɗudi makko. Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Al-waladu lil firash." Ni goɗɗo emo yiidude korɗo makko on, o qirritike o yiide korɗo makko on, haa gayni o yeeyi mo. Ɓay o yeeyi mo, sooduɗo mo on wondi e makko lebbi 5 e balɗe 20 tun o jibini. Tawa jooni yeeyiɗo mo on soodu mo tun fuɗɗi yiidude e makko. O habbaaki. Ƴawano lebbi 5 e seeɗa tun timmaali lebbi 6, o jibini. O ɓiɗɗo ko on mbo jeyi mo. O yeeyuɗo on jaka, o yeeyu hari mo sarsi haa heewi. Ɓay tun anndaama ɓiɗɗo waawata jibinireede gaani lebbi 6 o wuura. O ɗo jibinaama o wuuri, anndu jaka o yaaduno e ɓiɗɗo on. Ko wano non kadi mo jombi jiwo, o wondi e makko lebbi 5 e balɗe 26. Tun o jibini boobo wurɗo, o fanɗi wo, to haray wonaa ɓiɗɗo makko few. Sariya on jaɓataa wonde ko ɓiɗɗo makko. Sariya on newnataa, jaɓaali wonde ɓiɗɗo no waawi wonde e reedu yumma mum lebbi 5 e seeɗa tun, o jibini haray mo wuuri, o wuura kadi. Mustahil. Idan ɗum ɗo, o ɗo jiwo jibinɗo, ɓaawo fuɗɗagol yiɗugol e moodi muɗum, timminal lebbi 6 o jibini, holli wonde o ardu e reedu mum. O korɗo yeeyaaɗo, tawi le moodi jeyɗo mo on no yiɗude e makko, o jibinoyi, tawi bii o soodaa. O woni e junngo sooruɗo mo on timmaali lebbi 6, holli wonde ko on asko, on ɗon ko jibini ɗon ko oya yeeynooɗo on jeyi. Wa yantafi kawnul waladi min azawji fi halatayni. No riiwitoo ɓiɗɗo on wonugol ko immorde e gorko on, moodi debbo on, e alhaaliiji ɗiɗi. Alhaala al ula, ida waladathu li duni sittati ashhurin mundu ziwajiha wa asha. No wiɗen ni, si tawi debbo on jibini ɓiɗɗo on, tawa timmaali lebbi 6, bi o njomba, boobo on kadi wuurale, oɗo haray na ɓiɗɗo oɗo gorko. Li anna hadhihi al muddata, sabu o dumunne ɗo, la yumkin an tahmila wa talida fiha. Newataako ka debbo on sowo, o jibina e o dumunne ɗo, fatakunu hina idin, on tumaati o sonnaajo wonay, on tumaati hamilan bihi qabla an yatazawwajaha, hari o ƴetti reedu e o ɓiɗɗo ɗo, ko adi o gorko jombugol mo. Alhaali arano on non. Alhaala thaniya, alhaali ɗimmo on, Idha tallaqaha talaqan ba'inan. Si tawi gorko on acciti debbo on accitande taƴunde, summa talidu ba'da mudi akthara min arba'i sinina min talaqihi laha. Si o jibinoyi ɓaawo feƴƴugol ko ɓuri duuɓi nayi, ɓorde o accitimo, fa innahu la yalhaquhu nasabu dhalika al-mawludi, haray ƴellintintaake e makko, kanko modibbo on, asko oɗo jibinaaɗo ɓaawo mo o jibini, ɓaawo mo o acciti on woni duuɓi nayi, tonin ton o jibiniroyi. Li annana na'lamu annaha hamalat ba'da dhalika an-nikah. Sabu no haray en anndi ko o ƴettoyi reedu ko ɓaawo ngal ɗo dewgal, ko goɗɗo goo ton, ko ton nokku goo heɓiroyi. Wala yalhaqu sayyidu, aw wala yalhaqu sayyida nasabu waladi amatihi idha da'a annahu qad istabra'aha ba'da wat'ihi laha. Wala yalhaqu as-sayyida nasabu waladi amatihi. To jaye ko mettini fi wolugol Arab, wonde maf'ulun bihi, kala sini koye maf'ulun bihi on sakkito. Koye adde fi'il on, adde fa'il on, adde maf'ulun bihi. Daraba Aliyu Muhammadan. Kono wonde maf'ulu on no adde wona hakkunde fi'il on e fa'il on. No wawi trompude goɗɗo, kono wasi o wi ɗo, wano addi ɗo, "Wala yalhaqu as-sayyida." Wa maf'ulun bihi nasabu, ay wala yalhaqu nasabu waladi amatihi as-sayyida. Fi honɗum o attoyi sayyida on? Andi ɓe ini o damir amatihi, ad-damiru la yarji ila mutaakhir. Wona ya naɓi damir on yeeso, ko ya yiltirmo ɓaawo. Ɓay noon sen sakkintinnoyi sayyida on, damir on yiltoto ila mutaakhir. Ɗon noon hara ɓe basariyankoɓe jaɓa fi kala kufiyankoɓe woɓɓe no woodi e maɓɓe jaɓɓe, sikki Imam Kisa'i no jaɓi. Ko yen artir ga damir on yiltitora ɓaawo na yo yaaru yeeso. Arabu wela fiigoy. En foti noon e janngude kutubul lugha. Foti heɓen darsu goɗɗo go arno noon ko fii nahwu e sarf. Inchallah en waɗoy goɗɗo go salla jum. O wi e hewtata ko ho on asko ko korɗo makko on jibini, si tawi o nodditike kanko kohojo on jeyɗo korɗo on, wonde o lafsindike o korɗo makko ɓaawo o yiidugol e makko. Maanamu o yiidi e korɗo makko on, himo qirriti ɗum. O wi kono ɓaawo o yiidugol e korɗo makko on, o lafsin non. Lafsindagol ngol, o wonno o yiidaali e makko, ha, o, yani o accu mo ɗon ɓay ɓe yiidi e ndaɗɗudi. Woni haa o yii ƴiiƴam farilla. O anndi awa ɗo gasi ko ɓaawo ɗum ɗon noon so yeeyi mo. O yii ƴiiƴam farilla haa o gayni, ɓaawo o laaɓi ɗum ɗon, o jaɓaali ɓe yiide hannde kadi, o yeeyi mo. Si tawoyi noon ɓiɗɗo heɓoyke toon, kanko o sortino juuɗe few, puisque o testino haa o anndi ko miranhu laaɓu kum pes, o sortondiri e mum. Jooni e ko no waawi lontaade ɗum ɗon ma test ji ɗin ka hôpital. Li annahu bi istibra'ihi laha tayaqqana bara'ata rahimiha minhu. Sabu kanko o lafsindagol o korɗo makko on, o heɓi pellital wonde ranga o ɗo korɗo no hisi alda ton e awdi few. Fa yakunu hadha al mawludu min ghayrihi. Si tawi o korɗo jibinoyi goɗɗum ngo ɓaawo ɗum, haray on ɗon jibinaaɗo wona immorde e koho makko on jeyɗo mo on jeya. Wal qawlu qawluhu fi husuli al istibra'i. Konngol ngol ko konngol hombo ƴettete, konngol makko ngol kanko gorko on ƴettete, li annahu amrun khafiyun, sabu ɗum ko huunde suuɗiinde, la yumkinu al ittila'u alayhi, newata ko ƴellitagol e ɗum illa bi usrin, si wona hoore satteende, wa mashaqqatin, e tampere. Lakin la yuqbalu qawluhu fi dhalika illa idha halafa alayhi. Kono konngol makko ngol jaɓataake ɗum no ndesinaaro o wondu e hoore muɗum. Li annahu bi dhalika yunkiru haqqal waladi fi nasab. Sabu kanko sabu en e ɗo ngol yeddugol ɗo, emo yeddude haqqe ɓiɗɗo on askintinnagol e makko. Fala budda min yaminihi, feere ala be wondore makko nden, fi iddi'a il istibra, fi nodditagol lafsindagol ngol. Si tawi, taban si tawi o wi'i min, o ko ado mi yeeyudemo, mi lafsindinomo, mi accunomo ɗon haa o yi ƴiiƴan, o fiili, o laaɓi. Si mi yeeyimo, ɓaawo fiilagol o laaɓi, min yiidaali few. Ko mi salno mi yeeyugol mo taw haa mi mara mo ɗon taw haa o fiilo, ko taw hara ko mi wonno yiidude kon hara o ƴetti reedu e muɗum. Fii yo mi anndu ko mi wonno yiidude kon wonde o ƴettaali reedu e muɗum, mi acci mo ɗo haa o ƴiiƴan o laaɓi. Mi yeeyi mo, min yiidaali. Ɗum woni istibra. O nodditike ɗum ɗo. Jooni no waawi korɗon inna, "Hii, ko goonga maɓɓe dey." Korɗon wi ɗum ara haallan ni. Kono si tawi korɗon yeddi, "He, ɗum ɗo min mi faamaali dey, mi annda." Ɓe maaki ɗum, kono min hari mi wattanaano yila. Ɗo no annda hakkunde aaden e korɗo mum, hakkunde aaden e ɓeyngu mum nder ton, alaa goɗɗo hata ko yonno enen, hii, ko honno non, honno feƴƴini ɗon, est-ce que ko o laaɓi on yiiduno ka on yiidaano? Non, non, ko mo ɓe wolanta hoore mum. Kono konngol ngol ni tun, si tawi de korɗo on yeddi, masalan, ma ɗum oya, jom, soodoɗo korɗo on, ma soodoɗo korɗo on, ma jomboyɗo korɗo on, si o yedditoyi ɗum, ɓay jooni o faala riiwugol asko o ɓiɗɗo e makko. Ko huunde mawnde non. Ɗum non konngol ni tun, Allahumma salli wa sallim, hara mi laftirino korɗo on, ɗum non tun gaynata. Hii, Alaaji en ko honɗum maako ɗum. Hii, mi laftirino mo, hombo wonno seede? Ɗum goɗɗo no annda ɗum. Awa, on waawi wondugol? Billahi, mi laftirino mo si mi yeeyi. Ɗum haray gasi. Jooni ɗo konngol ngol, ngol heɓi doole. Ɗo haray ɓiɗɗo on, haray yo ndaare ko naɓire, kono na kanko. Wa idha hasala ishkalun fi mawludi, si heɓi ke jilɓaye e jibinaaɗo, jilɓaye heɓike, fa innahu yuqaddamu al-firashu ala shabahi, haray ko ardinte ko ndaɗɗudi ndin e hoore nanndugol ngol. Jooni, sonnaajo mo rentaaki, ma korɗo mo rentaaki. Ka an yadda'iya sayyidu waladi, ka an yadda'iya sayyidun walada amatihi, wano jooni jeyɗo korɗo noddito ko kañum jeyi ɓiɗɗo korɗo makko on. Wa yadda'ihi, wa yadda'iyahu wati'un bi shubhatin. Noddito kadi on ɓiɗɗo ɗon yiiduɗo e korɗo on, kono ko e jilɓaye o yiidiri. Amalan bi qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu goltirgol maako laata ko maaki, "Al waladu lil firash." Ɓiɗɗo ko ndaɗɗudi. Honno o shubha wonirta? Masala, goɗɗo e korɗo muɗum, ɓe wondi. Korɗo makko on yaha ñande goo tawa e no weldi e debbo. O ara, o tawa on sonnaajo mo weldi alaa ɗon, o feƴƴa o waalo. Sonnaajo on ko njombaaɗo. O waalo o ɗaano. Moodi bo sonnaajo on aroya, sikka ko sonnaajo mo won ɗon, hewta tun yana e muɗum. Kutu kutu o maƴoyagol, iye, e jaka, mi anndaa ko mi giri. Jooni non ɓiɗɗo heɓo. Ɓiɗɗo on nanda non e on. Jeynoɗo korɗo on no wondude e korɗo on e ndaɗɗudi. Oɗo kadi yiidi e makko. Jooni non nandugol ngol ari ko nandi kon ƴettete ka ko jeyɗo on ndaɗɗudi ndin ƴettata. Jeyɗo ndaɗɗudi on ƴetta sabu konngol nan sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al waladu lil firash." Jilɓayeeji no heɓa, no waawi, honno wiyete, no waawi jooni e misal, korɗo ben aada, ben makko no yiidude e korɗo mum o. O heɓa jilɓay jooni, ɓay ko jawdi ben an. Hara o anndaa ben makko no waɗiino korɗo on daɗɗudi. Ɗum ne ko ari ko anndi ko jawdi ben an ni. O ƴetta korɗo ben makko on, o yaha o duncitora. Anndoyo noon, ben makko anndoya jaka, ɗi muraad no jilli. Ɓiɗɗo heɓo. Hombo jeyi ɓiɗɗo on? Oɗa no yiɗude makko ala shubha. Oɗa no yiɗude makko ala firash. Al waladu lil firash. Wa yatba'u al waladu fi nasabi abahu. O wi ɓiɗɗo on, ka asko, ko jokkata ko ben makko. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗo on ka o wi, "Ud'uhum li abaihim." Noddire ɓiɓɓe ɓen baabiraaɓe maɓɓe. Askintineeɓe ɓiɗɗo kaari, ɓii kaari. Tawa noddirɓe ka neene maɓɓe. Askintinnireeɓe ka baaba maɓɓe. Wa yatba'u fi ddiini khayra abawayhi diina. Amma ka diina, ko hombo ɓiɗɗo on jokkata e baabiraaɓe mum ɓe ndiɗo ɗum ko neene makko e ben makko, ko ɓurɗo moƴƴude diina o. Si tawi kamɓe ɗiɗo, o wiya ko diina Lislaam woni, o wiya ko Nasaara woni, ko wonɗo ka Lislaam o, ko on o jokkata ka diina. Ñaawoore on ɗon, masalan, gorko on naa ko haani, kono sen farli waɗi, gorko on ko chrétien jo, debbo on ko julɗo, ɓe heɓidi ɓiɗɗo. Farlen on ɓiɗɗo ɗon woni duuɓi 7, duuɓi 10 tun o maayi. Ko ñaawoore honde e diinaaji ɗin o ƴettata? Ɗo wi'a yo jokku ɓurɗo ɓe moƴƴude kamɓe ɗo diina o. Ko hombo ɓuri moƴƴude diina ɗon? Ko neene makko, julɗo on. Idan konten wonde ko o julɗo, looten mo, waɗen mo kasange, juulen mo, surren mo ka ɓerɗe julɓe ɓen. Voilà. O wi ɗo, o addi ɗo misal kanko goɗɗo goo. O wi, "Walaw tazawwaja nasraniyun wathaniyatan aw bil aks, fa yakunu al waladu tabi'an lin nasrani minhuma." Si chrétien jo njombi debbo mo, gorko chrétien jo njomba debbo mo alaa diina few, buusiijo, mo gonɗina hay fus, ɓe heɓi ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo on aray ko gorko chrétien jo on, ko on ɗon o jokkata ka diina, ñaawoore on ɗon nden. Si ko aksi mum kadi, si tawi ko debbo chrétien jo, gorko mo alaa diina hay fus, njombi ɗum, ɓe heɓidi ɓiɗɗo, haray ɓiɗɗo on ko jokkata ko neene on chrétien jo on, ɓay ko sinda kan, sinda kan ɗon diina. Sinda no ɓuri anngal. Wa yatba'u al-waladu fil hurriyati wa riqqi ummahu. Ɓiɗɗo on no jokka non telen ka wonugol yette barijo e ka wonugol yette soojo, ɗon ko yumma on o jokkata. Illa ma'a shartin aw ghararin. Sina hara ko wondude e shart, ma hara ko ɗaynegol. Masalan, si tawi dimo yahi ƴami korɗo e juuɗe woɓɓe, o inna, "Okke lan korɗo mon on, kono non ɓiɓɓe ɓen ko min jokkata koy." Ɓe inna, "Awa, min okkiima." Ɗo ɓiɓɓe jokkata nene mum. Kono sina ɗum, ka lasili ɓiɓɓe ɓen ko nene mum jokki. No wiirɗen non, no wawi daabeeji ɗin. Ko jeyɗo reye ngen o jeyi ɓiɗɗo on ka, na jeyɗo kalaldi ndin o. Ɗo ko sharti. O wi aw garari. Ma jooni yette bari joyi haa ƴamoya yette soojo. Ɓe inna, o inna kono mi sikka o ɗo ko dimo ka. Ɓe inna, "Ii, ka ko dimo ni. O problème alaa, menen men jeyaaka. Menen ko men rimɓe." O jomba e hoore mum. Wonoya noon, ɓe wonda haa ɓe jibina ɓiɓɓe tato nayo. Yette bari jo aroya inna, "E, ɓiɓɓe ɓee ɗo ko ɓiɓɓe an ni." Ko honno waɗi? Ko korɗo amen ni o, ɓe. Na ɓe ka runde nokku kaari ɗa, na ɓe jaagisa. Ɓe jaagisa de, kono min ɓeynu lan ko dimo o, kamɓe jeyi hoore maɓɓe. Awa hi no kaydiiji ɗin, ɓe ko menen jeyi, ɓe nani. Ɗo, o jeya e ɓiɓɓe ɓen. Ɓay tun o ɗayna kanko himo felliti wonde haray ko o njomboyi fii yo ɓiɓɓe ɓen wonu kanko jeyi, ko ɓeya ɗayni mo, jooni ko ɓeya to yiltitante. Okku ɓe mo ɓen, yo jeyɓe ɓen, yo ɓe yaw ɓe yilto, ɓe regila kamɓe ɓen ton. Kono oo ɗoo gorko, ɓiɓɓe ɓen ko kanko jeyi, ɗo ɓiɓɓe ɓen jokkata neene mum. Ko ɗii ɗoo alhaaliiji ɗiɗi, ɓiɓɓe ronkata jokkude neene mum telen ka ndimankaagal e ka njiyankaagal. Faamike ka? Min hadha al ardi as-sari'i li ahkami luhuqi nasabi. O wi ngol weeɓutugol yaawungol ɗo, o présentation yaawuɗo ɗo, fii ñaawooje dambutugol dambe, askintinnugol dambe, nudriku, en annday kisan, hirsal islami, rerɗugol lislaamu on, ala hifdi al ansabi, fii hiwgol ɗi askooji. En anndi ko janta ɗo ko, en anndi lislaam no yiɗi yo askooji ɗin yo ɗi hiwe hara ɗi bonnaaka. Hara asko goɗɗo bonnaaka inne na ɓii kaari ni. On na ɓen na e ngol gorol ɗon o jeya. Lima yatarattabu, sabu ko rewata kon ala dhalika e ɗum ɗo minal masali, immorde nafooreeji. Fii tabintinnugol asko inne ɓee ɗo ko gorol kaari ngol ni, ko yaaye makko en ni, ko bappa makko en ni, ko ɓee ko kaawo makko, e ko baaba makko mawɗo en, ɓee ɗo ko ɓiɓɓe, ko ɓii baaba gooto on makko ɓen ni. Nafooreeji buy no toon, honɗum? Li silatil arhami, sabu jokkugol enɗanji, si a anndaali ko ɓee ɗo woni goro ma, si taƴaama enama jooni, oɗo na e ngol gorol ɗo jeya. A o jokkata enɗan hannde kadi, bappiraaɓe makko, ben makko mawɗo, ɓiɓɓe bappa makko, yaayiraaɓe makko, no fof haray o alaa. Wattawarusi, e rondirgol ngol kadi. Rondirgol ngol, en anndi no jeyaa ko tabintinta ronugol hakkunde yimɓe ɗiɗo, e asko on enɗan ɗan. Wal wilayati, e heftondirgol ngol, jooni wono waliyu, ko oo ɗo fewjata fii oo ɗo, e si oo ɗo bonni, ma o waroyi e hoore kawral, ko ɓee ɗo woni gorol makko, ko ɓee yoɓata diya on, ɗum ɗum fof no nder ton. Wa gayri zalika, ko wonaa ɗum ɗo, ko annduɗen kon wi'ugol jooni menen ko on ko ɓiɗɗo amen ni, mo memi mo o yejjitata ɗum. Annda, annda ɓe ko, annda o e kaari, annda ko ɓiɗɗo koto kaari ni, annda ko ɓiɗɗo bappan kaari ni. En anndi ko ene ɗum kon, si tawi ɗum alaa hay nokku, hara no hulɓini. Wol Islaamu noon rerɗi wonde asko on yo acce ɗon. Qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Inna Allaha alimun khabir." Ay. Ko onon yo yimɓe, men tagi on, men itti on hakkunde gorko e debbo. Men waɗi on kinɗe kinɗe, jamaaji jamaaji, men waɗi on gori gori. Fii yo on anndondir. Mo bee anndo ko gorol honngol jeyaa. Ɓee ɗoo woni ɓe kaari en. Ɓee ɗoo kadi woni ɓe kaari en. Ta fof jillondir tun wona wa mummunteeji, maa wa malaa'ika. Kono anndon, inna akramakum inda Allahi atqakum. Ko ɓuri on teddude ka Allah, ko ɓurɗo hulde Allah on. Na wi'ugol ko ɓay ko ɓee ɗoo woni seydiyankeeɓe, maa ko seeleyankeeɓe, maa ko haashimiyankooɓe, maa ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Inna Allah, tabiti wonde Allah, alimun, ko ganndo ko woni e waɗde kon, khabirun, mo humpiti kadi. Falaysa al maqsudu, wonaa e ko faandaa, min ma'rifatil ansaabi, anndugol askooji ɗin, huwa tafaakhuru, woni wasondirgol, mantondirangol, wal hamiyatu al jahiliyatu, e jinngindirangol jinngaamu majjiyanko. Hamiyatul jahiliyatu, ko wi'ugol menen, ɓay ko amen, menen, ɓay ko ɓen, ko men gooto, menen ɓen, ɓe tooñi wo, ɓe tooña wo, menen meɗen darii ɓaawo maɓɓe. Menen ɓaawo maɓɓe, jusqu'à o fin. Meɗen ɗon. Menen ɓen ko menen ngon non. Menen min alaa tefude wonde ɓe tooñu ka ɓe tooña. Mo ɗumannike ɗon o annday ko menen onno. La, hamiyatul jahiliya. Lanma kon unsur akhaka zaliman aw mazluman. Qalu nansuruhu mazluman. Kayfa nansuruhu wa huwa zalim? Qala ta'khudhu bi yadihi wa ta'khudhu ala yadayhi. Ko ya, na ya darno mo, ay mo tooñi, wano o yawi noon. Wa in ana illa min Khuzaimatu in ghawat, ghawaytu, wa in turshad Khuzaimatu urshadi. Na ko na sifa ɗum ɗon de. Min ko e Bani Khuzayma mi jeya. Si ɓe bewi, mi beway. Si ɓe tooñi, mi tooñay. Si ɓe hawrondiri e sawaba kadi, mi hawrondiri e sawaba. Min ko min e maɓɓe tun wondi. Ka ɓe yaari ko ɗo mi yarata. Na ɗum de. O wi, wa innamal maqsudu, anndu ko faanda e ɗum ɗo. Wa innamal maqsudu bihi, ko faanda e o asko anndugol ko ɓee ɗo woni gorol on tigi, ko ɓee ɗo woni asko on tigi, ko ɓee woni siɓɓe on tigi ɓen. Ko attaawunu, ko wallondirgol, wattawasulu, e jokkondirgol, wattarahumu, e yurmondiregol. Waffaqa Allahu al-jami'a lima yuhibbuhu wa yardahu. Yo Allah hawrin en fow e ko o yiɗi o yarli kon. Yo yarlo en. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Taban ɗo takmila o ADN, o test fi anndugol e hakkunde yimɓe ɗo, so tawi oɗa ko ƴiiƴam, oɗa iwi. Ɗon anndi ADN on jooni ɗum no foori moƴƴi noon. No addude albala'uji buy. Ka lasli ko ɓe ɗaɓɓitirno ɗum, ma ɓe ko ɓe kereyirno ɗum, ko anndugol kirimji, waɗooɓe kirimji ɓen, fii no ɓe nanngire. Ɓay jooni no ara, annde oɗo ko bandi, waroowo. Kono mo ƴoƴi mo waawi suuɗaade. Fii anndugol est-ce que ko kanko, si tawi batte ƴiiƴam waraa ɗon, ma noone wo ko heɓa e waraa ɗon, si tawi kanko no woodi ko meemi e ɓanndu makko ndun e ɗum, si ɓe ɗaɓɓitoyi ka ADN, ɓe yaltay, ɓe annda kaari waɗi o crime ɗo. Haa gollitira noon e anndugol ko kaari woni ben kaari. On anndi addi yaltintini piiji hulɓiniiɗi ka ɓeynguureeji. Kamɓe tigi ɓe yahi haa ɓe tawi ɗum ɗo no wondi e jilɓayeeji moolnaaɗi. Haa ɓe woti nokkel go e parlement ji maɓɓe ɗum gollitire fesse fii famiiji ɗi. Si wonaa hara aroyi tawa muranno hewtoy ka justice. Fii wano rondirgol ma piiji goɗɗi wo tawi jooni be hewtoyi toon na, kono wiigol tun jooni on tigi yahu, awa kanko tun e ɓeynguure makko no huttike ɓeynguure na jooni yo yahu ndaara so tawi oɗo ko ɓiɗɗo makko ma ɗuma. Ɓe wi ɗum na yo waɗe. So aroyi noon tawi ko maana ko qada, ko ñaawoore. Ɓe wi no waawa gollitireede. Almuhim, ɗum ɗo hawrondirgol muɗum nisba on no toowi. Yaani no waawi wiide 99,9%, haray ko noon woni. Kono Lislaamu on jaɓɓataa riiwugol asko e ɗum ɗon tun. Muujibu ɗum ɗon tun. Kono tabintina asko. Bal asko no tabitira ko jaasi ɗum. Ɓay anndi gaafa ɓe susooɓe. Ko ɓen anndata kon, ko ADN on anndata kon no ɓurdi bus. ADN on ɓuri jogaade doole, ɓuri holnaade e ko woni askintinde kon e di susooɓe ɓen. Kono hay susooɓe ɓen asko no tabintinire fii maɓɓe. Kono riiwirtaake. Jooni, wiigol jooni awa mi waɗi ɗo ADN on ɗo hara yalti wonde hara na min woni ben ko ɓikkun ɗo. Ɗum ɗon tun riiwata. Be watto ɗon honɗum? Imma debbo on qirrito. Debbo on qirriti, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ɗon woni ko ɗaɓɓa. Yalti, ADN on yaltini wonde o ɗo na kanko, na jongal ɗen woni ben kun pay kun ɗo e kun ɗa e kun ɗa. Debbo on wi ko hi, ko honɗum yiɗa e ɗum? Ko ina Allah muuyi, a ɗum gasi. Ma kan kadi o metta yiite, o inna min, ɓe, min mi annda gorko fof sina ɓe. Ko ɓiɗɗo maɓɓe. ADN on, o ɗayno, falju. Haray ko ɓe wondu. Ari goɗɗo ndaaroy, ɗaɓi ɓiɓɓe muɗum, ɓiɓɓe wiyata ɓiɓɓe njowo. Tawi ɓiɗɗo koto makko gooto no toon. Ɓeya ɓiɓɓe nayo ko kanko ɗaɓɓagol ɓe kaydi. Aade on yaltini oɗa na an jeyi mo. O andi on ɗon ko ɓiɗɗo goto makko. O yaltinɗa tato ɓe ɗo fof na an jeyi. Ɗum ɗo noon ko an jeyi ɗum. E? Jaaja kaari. Jaga ko ni e nder nayo on ko goto mari toon, tato on fof. Jooni ɗum ɗo kadi mi hokkima, wattu ɗo fof naɓa jonnoya jeyi ɗon. Wona tindi e taaligo ko ko waɗi. Awa debbo ngirriti. Amis debbo, si on debbo ngirritike haray ɗon no nani. Kono si tawi na ɗum aade e on tun, yona ko kal Islam, yona ko ɗum ɗon tun ko riwire, askono tabintinire no. Si on ti sikkitinoke, aade en yaltini inni ko an jeyi. Wi, "Alhamdulillah." Ɗon hato jina wondugol, hato jina huɗondirgol. Ko few ko yo jaɓu. Jaɓaali haddun ala zahri. Si ari mo tuumi ɓeyngu makko, ɓe ndaaro aade en yaltini inni o ɗo ko an jeyi mo. Si o sikkitike ɗon, o wi ɗum goɗɗum ngo kadi ko foccugol. Tarki Allah yo Allah hawde en e sawabu. Awa, eɗen geli, eɗen ƴettuno aadi hannde ka. Woɓɓe hunni ɗo moƴƴi noon, ɓe ari gundo ga, ɓe waɗi ɗon ko moƴƴi, ko kelɗi. Haray, ko yette baaɓe noon, yette Jallo ɓen kadi yo ñoro dey. Yette baaɓe fiɗi ɗo ko yette soɓe fiɗno men o fewndo ko nde julde fuɗɗa ɗo, Alhaji Abdourahmane. Andi, yon, o ko yo andi kono wino, ndarno, wino awa yette bari ɗo ano kadi ndaare, mais yette sojo waɗi mi kañum tumi 50 millions. Ko ɗon kadi ndaare, a ɗo, yette baaɓe moltike ɗo, ɓe waɗi ɗo ko kelɗi, joni ara meɗen habbi yette Jallo ɓen kadi. Ara yo ndaare ka jiifaaji, préparé ɗo e ɗumannogol e nder lande ɗen, aray woɓɓe wona ɓe ɗumannotoɓe ɓe ɗumantinno. Naam. Ɓe wi o tawi sonnaajo fiilike haa o laaɓi. Wona yontere tun kadi o yiita ƴiiƴam. Ɗan ɗo ƴiiƴam o konta ɗan ko fiilayeeru. No yeddondira moƴƴi noon, dumunne wono hakkunde ƴiiƴam fiilayeeru, haa wi'e ɗanɗa ko fiilayeeru, ɗanɗa kadi ko fiilayeeru. E ko tawata wi'ete o, na fiilayeeru arti ɗo, ɗan ƴiiƴam ɗo haray ko ƴiiƴam ñaw. Si woni yontere tun ƴiiƴam arti, si ɗan artidaali e mbaadi ƴiiƴam fiilayeeru, ɗon kam no fottana haray na fiilayeeru. Ko heewi ko ƴiiƴam fiilayeeru no, ko ƴiiƴam anndaɗo, no jogii sifaaji anndaaɗi, sonnaaɓe haray ɓe anndi. Amma noon si artoyi sifa mbaadi ƴiiƴam fiilayeeru net, tawi timmi yontere, ko mahallu khilaf no yeddondira moƴƴi no woɓɓe inni hii, si woni balɗe jeetati, no waawi. Haray ko ƴiiƴam fiilayeeru kadi arti. Si arti e mbaadiji mum ɗi. Woɓɓe inni o, hay si tawi arti e mbaadiji mum ɗin, kono konta ko ƴiiƴam fiilayeeru. Kono si, ko selli ko si arti e mbaadiji mum ɗin few, konte kadi ko fiilayeeru ngol. Naam. Si tawi woni jemma e ñalorma. Amma si timmaade jemma e ñalorma, woni ñalorma on tun taƴi hannde kadi, ɗum kontataake. Ɗa anndi ko ɓuri sellude kon, ƴiiƴam fiilayeeru, kontaama ko ƴiiƴam fiilayeeru o, si tawi ɗan duumike e sonnaajo on 24 heures, jemma e ñalorma. Fii kala Malikankoɓe kamɓe inni hay si ko nukta, hay si ko tintere wootere, kontete ko fiilayeeru, telen ka dewe, kontataake ka edda, kono kontete ka dewe, kono hay ɗum kontataake hay ka dewe. Naam. Woɓɓe lanndi si tawi baaba men Adama ko annabaajo, ka sina ko na annabaajo. Ɗum kam no fellita ko annabaajo. Ko yedda ko, est-ce que ko nulaaɗo? Kono kanko pellet ko annabaajo. Ɗum kam sikki alaa e muɗum. Yani hakkunde annabaajo e nulaaɗo, wonɗo nulaaɗo wo, hara kadi ko annabaajo. Sikki alaa e muɗum. Puisque annabaajo ko mo wahayu arata e muɗum, e o jonne sharia mo o gollitira. Ko heewi kon annabaajo on hara na sharia keso, ko sharia goɗɗo goo. Jooni noon annabi Adama mo jogino sharia. Sharia hombo, ko hombo attiimo? Alaa attiiɗo mo. Ko ɗum, ko konngol wiingol ko nulaaɗo ko annabaajo, kono no ɓuri sellude. Ko hombo o nulaa e mum? Ɓiɓɓe makko ɓen. Naam. Woɓɓe lanndi ɗo wo si tawi no sella dartingol jiwo Alqur'aan yeeso worɓe ɓen, ɓe nana hito makko ngon, ɓay wi'aama wo hito sonnaajo ko awra. Hito sonnaajo na awra de. Min kam mi jaɓaa ɗum few. Ɗo tawti, na mi wiyata jaɓi ma jaɓaali. Kono ɗo tawti mi ɓe jaɓaali ɓe. Si tawi o waɗiraali hito makko ngon, noone no o pooɗira worɓe e makko. Kono jo jiwo on wonu yeeso, ɓe yi'a mo. Ɗon yi'ugol ngol ɗum ɗon haray ko fitina. Ko haani kon ko yo wonu ka suuɗi, ka wirni, fii hito makko mo, ɓe nande hito makko mo, mo janngude ɗum na ella. No annda, ko ɓura, ko woni, ko aada ko yaari kon wonde goɗɗo nanta sonnaajo no jannga. Faale makko, faale rewɓe immo e makko. Non ɓuri ko annda kon, sina hara ko yimɓe selɓe ɓen, yimɓe selɓe ɓen, ñaawore mahataake e hoore ko seli. Kono non addugol jiwo on hara ko njano, hewtuɗo ka worɓe faale ɗum, joɗɗina ɗum yeeso worɓe ɓen o jannga. Wi'ugol tun ɓay haray ko janngol Alqur'aan. Ɗum ɗon haray no min mi yi'a ɗum non de, ko memingol fitina non. Oɗo lanndi, machallah, aɗa waawi winndo binndi labaaɗi, kadi binndi ɗin no selli. Torani mi an kadi yo Allah yoɓe ko ɓuri moƴƴude. O wi'i, hurgooji ɗin nder, si tawi hurgo ngon no prépara fii ka loote e ka bawle. E hoore no annda, haray bawle ɗen e ndiyan ɗan, ɗan dembataa ɗon. Yalli no sella wi'ugol ɗon bismillahi, so on tigi no salligaade. E ma no dagi ka on tigi wowla ɗon, si tawi jooni o faalaama ɗaɓɓugol goɗɗum, ina jooni aldanina huunde kaari, ma so o noddaama o inna, "Naam, miɗo ga, habbe lan ɗon." E ko nanta e mum. Naam, no sella, jooni hurgooji ɗin lawnu. Hari, ɗi laaɓiraama hurgooji ɗin jooni. Hurgooji ɗin jooni ko heewi kon hara no waɗa karo, ma no dala sa haa moƴƴi, no annda bawle dembataa ɗon. Ndiyan kadi no woodi ko gollitiri jooni ɓuri ko wonnoo law kon. Kono, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, so on tigi no lootaade lonngal, yo lootu ka soɓe ɗen woni ɗon, o salligora no salligoranta julde nden non ka. "Wa yatawadda'a wudu'ahu lis-salati." Maanaa mum, o salligi no salligoranta julde nden non, ko watte ka salligi julde kon fof o waɗay ka. Bima fi at-tasmiya. Wi'ugol bismillah, harajo alaa ɗum ɗon. Wowlugol ton ma nootagol ton, si on tigi alaa huntude haaju mum, o ɓooraaki haa laaɓi, na ella. Kono si on tigi no huntude haaju mum, o tawa on tigi wowlude. Si na hara ko darura, hara ko fii dandugol goɗɗum. Kono si na tawa on tigi wowlu, tawa on tigi nooto, tawa wowluɗo yo deƴƴu, fanni mo huntude haaju makko. O alaa huntude haaju makko, mo ɓorni, mo waawi wowlude. O wi'i ɗo wo sonnaajo, inchallah, sonnaaɓe moƴƴuɓe. Sonnaajo o tawi si moodi makko faalaama yaltugol ka suudu, sonnaajo on ɗowtay mo haa yaasi. Si o faalaama yiltaade noon, ɗowti moodi makko haa ka dambugal, o faalaama yiltaade, wo o lunno moodi makko, o ɗaɓa kadi, o wi'a moodi makko kadi yo lunno mo. Ko adii ɓe sertugol, ɓay no gasa ɓe yiidoyta. Gasa ko coup de téléphone addata inna, awa, ɓe hawri accident ma, tension maɓɓe monti, ɓe naɓama to ɓe fatike. Woy wonde noon, nde ɓe waɗa ɗum hara ko yeeso yimɓe ɓen. O, est-ce que haray ɓe jogii ɓitteende ɗum ɗon? Ah, si ko yeeso yimɓe ne jogii ɓitteende mum. Daga ka on tigi lunno ɓeyngu makko, ma ɓeyngu makko lunno mo yeeso yimɓe ɓen. Abadan. Ko waɗi memminay fitina. Memminay fitina. So on tigi no waɗe tun sago makko kanko, miijito kankari jooni ko honno. Amma kamɓe ɗiɗo tun hara ɗum no moƴƴi. Sonnaajo on ɗowtugol mo haa ka dambugal. Kamɓe ɗiɗo tun, yo lunno mo ɗon, o du'anoo mo, weltanoo mo, no moƴƴi ha. Sonnaaɓe moƴƴuɓe ɓen ni. Wono Ummu Darda, si Abu Darda so fokkitino yawgol ka luumo, fokkiti yawgol ɗaɓɓugol arsike, o ɗowtani mo haa ka dambugal. O innamo yo Allah reene ayna. Haray suɓan men ko laaɓi. Meɗen muñño heege, kono min muññata ko lette Allah ɗen. Ta addan men ɗo ko harmi few. Ɗo sonnaaɓe lawɓe ɓen non ko ni ɓe wawno. Kono ko heewi ko hannde sonnaaɓe ɓen ndewontino yaltara ɓe waali koy. Ɓe immorta fii ɗum, ɓe memminorta fii ɗum woɓɓe e maɓɓe. Torki Allah, yo Allah okku en sonnaaɓe moƴƴuɓe hara ɓe waɗa e ɓuri ɗum ɗon. Kono na on tigi fijude e ɓeyngu muɗum yeeso yimɓe. Ani fijudugol e ɓeyngu mum yeeso yimɓe ɗum ɗon wona muru, wona mokko bayagal non, wona alda e teddungal. Kadi memine fitina. Ala yala non ko landi ko fii masturbation wonani cheikh jo français ɓe no wowla fii ɗum. Kono landi jeeɗino hakkille mum, mbawi o feññinan mo, ino dagi e daga. Masturbation, yani fijirgol hoore mum haa yaltina ndiyam. Ɓe inna aada sirriya, ɓe inna aadatu shabab. Wona ko dagi ka l'islam. Dagaaki, no jogii kadi lorraaji, en sifike ɗo goɗɗi docteur ɓen ka l'islam, ɓe ɗaɓɓiti ka ngaandi. No waawi kadi laasinde ɗaɗi ɗin, ɗuyta doole makko ɗe moƴƴi, hay so heɓoyi sonnaajo tawa fayda o waawata, huntande sonnaajo haaju moƴƴi. So on tigi sutti ɗum kadi, fayda hay o heɓoyi sonnaajo, si na ɗum ɗon o waɗi, fayda o heɓata dakamme wano o heɓita dakamme e ɗum ɗon. Ɗum ɗon fof ko conséquence ji ka ɓanndu. Amma kadi no l'islam on wallidiri non, l'islam on ko wi'i ko yo on tigi ittu dakamme mum on e ɓeyngu makko, ma ɗum mo o jeyri ka junngo makko ñaamo, korɗo makko on. Wi, "Faman ibtaga wara dhalika fa ulaika humul aadun." Mo ɗaɓɓi dakamme ɓaawo ɗum ɗon, ɗin ɗon ɗiɗi, haray o woni jaggutuɗo, o woni tooñuɗo. Ko waɗi Imamu Shafi'i, o wi'i kanko, "Mi sikkitaaki wonde haray o masturbation ɗon wonde no harmi. Mi sikkitaaki ɗum no harmi." Sabu ɗum ɗon ko ɓaawo ɗiɗaɗi ɗi wi'aɗi. Ko toonin ton. Ɗon non haray dagaaki ko woni ñaawore mum nden no serti e nokkeeli goo e ñaawore zina nden. Si ko ɗum on tigi waɗi, o wattaake hidde. Kadi ɗon no jaasiri, haray bone on ko e makko tun haaɗi. Si ko zina, haray ko bone kafaaɗo, ko ɗiɗo, haray bone on ko cendiren ɗiɗi. Kono accugol ɗon, ko ɗum woni ko haani ko. Allahumma sina wano, Cheikh Ibn Baz, hemɓe jogi fatwa, wano jooni yimɓe watte ibtias, yaha janngoygol ka leyɗe Porto. Hara ko janngugol, soit gannde technologie, gannde fewndire ɗen. O ronka naɓira ɓeyngu makko fes. Hino boneeji ɗin no cende ɗen fof. O tawa si o rewaali ɗon, ko ɗa o rewoyta. Si boneeji ardi, ko ɓurɗo fande on ƴettete, tawi be goɗɗo ƴette. Mo in ɗon fi, yani, fi haalati darura, mo waawi waɗde kono noon ko ɓeɗo darura. Naam. Ɗum noon ngal ko debbo mo mawɓe mum torti ka moodi mum. Jooni noon ko gorko on jaɓiri, ɗi wota memminde. Ko jooni noon o faalaama mo artude, aray ko on ɗo woni fiyaake. Annde o ko sonnaajo mo mawɓe mum torti e juuɗe moodi mum. Gorko on tawa si tawi o jonnitaali no gasa ka addi e yeddondiral mawlanangal. O jonnitira fii no haala waalora. So faalaama artide on sonnaajo ɗon, honno watta? Si tawi edda on timmaali, sonnaajo, omo waawi artirgo sonnaajo on, so ɓe faamondiri kanko e mawɓe sonnaajo on. Si edda on timmaali. Si tawi ko ɓaawo edda on timmi, ɓe waawi faamondirde, ɗon o artiri mo o, o ƴamita mo, ɓe okka, o waɗa ten ko Allah taginani mo wo, seede ɓe waɗe dewgal ngal hume. Kammal ngal ko si sonnaajo kadi mo tawata moodi mum no darni ga, kono ɓe okkita. Debbo noon faala yo ɓe sendu suudu ndu, o gooto kala maɓɓe wino hakkunde maɓɓe nande kamɓe jommidiɓe ɓe ma nawlam makko, ɓay o feññinaama. No wo gorko o wii, gasa o ɓe kafa ɗum ɗon kadi ɓe senda, debbo o luwina, kanko o luwina, kanko gorko. Ɓay ɗum ɗo ko ga ɓe acci. Jooni o ɗum addi gere haa fayida, hewti 18. Ko hombo maɓɓe darni? Ko debbo mo ko reedu mum lanndi ko hokkitaake, ko goɗɗo kaarijo lanndi. Kono noon gorko on no nanndi e ko gorko on jeyi, ɓay gorko on satti. Ani ko gorko e ɓeyngu muɗum hiɓe Occidentaux, kono, ko feeñi kon gorko no darni suudu ga. Jooni noon mo faala luwinde. Ɓeyngu makko inni ko ɓe sendu suudu ndun, mo ɓe luwina ko jeyi kon no faalira o. Ɗen anndi hakkunde aden e ɓeyngu muɗum, si tawi ko kanko tun gorko on woni ko darni suudu ma soodi terrain on, jawdi gorko on kanko tun jeyi. Ɓeyngu makko huutoray fannin hiɓe wondi ka dewgal. Kono na kanko jeyi. No porto ɓe inta jooni si ɓe jiiɗoɗi haray ko ɓe sendu biyenji ɗin, ko kamɓe kafi biyenji ɗin, ɗum alaa ka l'islam few. Si na hara mo be ittu e jawdi muɗum ɓe kafi, ɓe soodi terrain, ma ɓe kafi ɓe darni, ma ɓe kafi ɓe soodi ko darna ko. Kono si ko gorko on tun kata katan ni haa darni, ɗo ɓeyngu makko ko fannin hiɓe woni ka dewgal, no wi'a ko yo hoɗin mo, ko yo dépense mo, ko yo holtin mo, ko yo ñawndu mo. Kono si ɓe serto e jooni, nayi ko ɓe sendu kadi e galle ɗen. Mana ɗon, jooni noon ɓe haɓi yahi hawre waɗi e muɗum haa fayda ko telen ka sertugol fewndi. Si tawi debbo on ittano mbuuɗi fii darnugol galle ɗen, o mara toon haqqe hay huunde. Si naara ko moodi makko inni o chambre ɗo mi okkiima. Ko gorko on jeyi. Ɓay te moƴƴaaka on tigi hertinana debbo goo chambre ina mi okkii. Ko waɗi ɓe waawi sertoyde. Mo waawi kadi ƴettude woɓɓe goo kadi. Attaaɗo ƴetteede e sakkitaaɗo ƴetteede no fota ter ka haqqeeji. Nayi ngo ko on debbo arano on, maa ko oɗo jiidi, oɗo jiidaaki, maa oɗo jiidi ɓiɓɓe worɓe, oɗo ko ɓiɓɓe rewɓe jiidi. Ɓe fof ka dewgal ɓe fota ter, haqqeeji maɓɓe ɗin, telen moodi maɓɓe no fota. Si ɓe ɓurde hara ko haqqa ɓiɓɓe ɓen. Non. Oɗo ko lanndi o ko ɓay Nelaaɗo no maaki. Si ɓe maakuno naati aljanna tawi hay ɓe maayaali. Wo ko honno ɗum waawata wonirde wo kadi? Ko honno senndindirte hakkunde hadiisul qudusi kañum e hadiisul Ɓe maakuno naati aljanna ɓe maayaali, ko honno ɗum? Sahaba ɓen ka waɗugol hare Uhud e Badr. Wo noon o faamaali ko honno ɗum ɗo wonirde. Ko en anndu taw wonde, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko maakata ko fof ko goonga. Sikke alaa e muɗum. Himo sappani en woɓɓe, o inni ɓeeɗo ko yimɓe aljanna. O inni Abubakir fil janna, wa Umar fil janna, wa Uthman fil janna, wa Ali fil janna, wa Abdurrahman ibn Auf fil janna, wa Talha fil janna, wa Abu Ubaida Amir ibn Jarrah fil janna, wa Sa'd ibn Abi Waqqas fil janna, wa Sa'id ibn Zaid, Sa'id al-Khair fil janna. Ɓeeɗo ɓe 10. O wi ɓeeɗo ko yimɓe aljanna ɓe njeya, al-mubashshiruna bil janna, ɓeeɗo ko anndaɓe 10. Bilal no jeya e maɓɓe. Ukasha no jeya e maɓɓe. Ahlu Bayt Ridwan no jeya e maɓɓe. Ahlu Badri no tawa e maɓɓe. Ɓeeɗo no jeya e seedanaaɓe naatay aljanna. Toon kadi sonnaajo goɗɗo goo, o yana wonnooɗo faɗɗinooɗo, on no kadi. Almuhim, Nelaaɗo sappino woɓɓe, na ɓeeɗo tun. Ɓe Nelaaɗo sappi ɓe maaki ɓeeɗo naata aljanna, ko pellet ɓe naata aljanna. Hein? Ɗum en sikkitaaki ɗum enen Ahlu Sunna wal Jamaa. Kala mo Nelaaɗo sappanooki inni oɗo ko yimɓe aljanna jeya, enen en felisita inni o ko yimɓe aljanna jeya. Kono noon, waɗɗo ko moƴƴi kon hara eɗen tanƴinaniimo o naata aljanna. Ɓay Allah o wi o yeebata, o bonnata golle moƴƴinɗo golle ɗen. Mo waɗi ko boni, en felita wonde o naata yiite, madama ko o julɗo. Kono hara ɗen hulani mo, ɗen tanƴini o naatoyay ka yiite. En fellitata, Allah no waawi mo yaafaade. O lanndi ko honɗum senndi hakkunde hadisul qudusi e hadisul Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Hadisul qudusi ko haala Allah, ko Allah wowli haala kan, kono ko Nelaaɗo filli e ɗenngal mum. No serti Alqur'an, Alqur'an ko haala Allah, kono o wowli noon, ko noon ara winndira e Arab. Wonaa Nelaaɗo maaki few. Amma hadiisu qudusi, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko filli, o inni Allah wi'i huunde kaari. No nanta jooni goɗɗo no wowla haa gayna ara fillitoɗa haala makko kan. Amma Alqur'an no wayi sa arrestri cassette, a addi ko haala kan tigi wona e naneede. Woni kan sawtu on, ko sawtu wonɗo e wowlude on, kono ko haala Allah kan tigi, tigi, tigi. Ko ɗum senndi hakkunde mum. Hadiisu qudusi en yamiraaka, yani wona, sa janngi hadiisu qudusi, konnguɗi ɗin a heɓata baraaji fii ko jannguɗaa konnguɗi ɗin, ko heɓata Alqur'aana ko. Kono fof ko ñaawoore mum nden, ko ñaawoore wootere ko immorde ka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin nahnu ma tu'abbidna bi lafzi al hadith al qudusi kama tu'abbidna bi tilawati al Qur'an lafzan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Haray en weltanike jamaa on, ɓe wallitike moƴƴi, ɓe tambitike, en torike Allah. Ka ɗe jawle iwi ɗon, yo Allah ɓeydu. Allah waɗa barke e muɗum. Yo Allah ɓeydan en yaajeende, Allah ɓeydu neweende nden. Torike Allah, Allah waɗu hijaabu e jawle men ɗen. Allah dandu en jarriboreede ko ɓee ɗoo jarribaa ko. Torike ɓe jarribaaɓe ɗoo kadi, yo Allah o ittan ɓe jarrabuye on, o arsika ɓe waawgol muññagol, o lontina ɓe ko ɓuri moƴƴude. Ɓay mo waawi lontinde, yo o lontinan ɓe ko ɓuri moƴƴude. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah reenu en, yo Allah aynu en, yo Allah hiw en, Allah dandu en bone ayɓe ɓen. Torike Allah kala anniyiiɗo, ko anniyaniiɗo en, ko anniyanaaki hoore muɗum e boneeji, e tooñeeji, e lorra, yo Allah heeru en hakkunde men e makko. Torike Allah, Allah dandu en en tooñugol, Allah waɗa en yimɓe moƴƴuɓe, Allah waɗa en yimɓe moƴƴuɓe. Yo Allah naadu en aljanna ɓurɗo toowde on. Torike Allah, yo Allah lontinan en ko ɓuri moƴƴude. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم رب صل على محمد وسلم.